Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓattake bindaɗo mawnde 3 colte hitande 2023, ɓattake men wasiye carika faade rendo. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, biɗo kam tan yen ndewɗum. Rokki en jeyeede e leñol nelaaɗo men tedduɗo mo jam e kise ngoni, mo jamirɗen yen juule kala saha. Nduwani ɗen jinnaaɓe men wuurɓe e maayɓe kala, nde joomiraaɗo o moƴƴanta ɓe. Nde tawno duwanaade jinnaaɗo mum ko duwanaade hoore mum. En nduwaniima annduɓe men, alɗinɓe haqqillaaji men, haa nganndini men holko joomiraaɗo tagri en. Joomiraaɗo o holliti e deftere mum teddunde woni Qur'anil Karim, "Mi tagraani neɗɗo e jinne so wonaa yo rewam." Ko heddi ko ko cinkal. Ɓeen annduɓe yarlitiiɓe jamma e ñalawma, anndinde en deftere Allah teddunde e sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam, haa mbaawen fewde. Ɓeen en ngalaa njobdi mumen. Ganndinɗo ma Allah, anndin ma julduɗi maɗa, mo anndin ma holno ndewrata joome. Sabu sa rewata joome, ka kefer. Serndani hakkunde julɗo e kefer so wona on mo rewata joomum. Ganndinɗo ma joome, anndin ma no ndewrata joome, joome biɗo e deftere mum tedduno ne Qur'ana, "Mi tagranima so wona ya rewam." O dari anndin ma joome no ndewratamo, oto yejjit. Oto yejjinmo, duwanomo. Won ko rokkuma ka wa rokkudemo. O rokkima andude Allah, o rokkima andude dewal Allah, sabu ko ɗum Allah tagruma. Ko ñaaƴata e leydi he ko pap, so yiɗi wona duuɓi 1000. Asli ma ɗo mbattintoɗa duuɓi e kitaale ga anda no foti koye nder leydi. Mbattiɗa ko yeeso joome ñaaweɗa. Ko gandiniɗa ko sa rewi, so moƴƴi, aljanna, so moƴƴani, Allahu a'lam, Allah andi. Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, ene nelda duwaw dendagal umma islamique kala. Caggal nde tina jaltugol aduna, Imam Grand Yoff, to legal Darussalam, woni Imam Ceerno Tijjani Tall, mo ganduɗa majjino gila ñande altine nde. Bayninoɗo ne salminoya musidɗo mum, ha ɗo yiitaka so wona hanki yiita ɗo zone de captage e cangol gongol ɗon ko ɗon ɓandu makko yaltina. Allahu a'lamu noon ko jeyi sababu. Kono ɓerɗe julɓe fof kuɓɓi hanki. Yimɓe ngoyi. Tawno ko neɗɗo moƴƴo, gando, nunɗuɗo, teni kadi cettanaɗo moƴƴere. Ɗum noon, jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw dendagal umma islamique kala. Nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko. Ko wawi wonde kala, yo lelawal waɗe hen. Yo enquête aji mbaɗe hen, ha ande ko jeeyi oɗo hen no sababu. So tawi ko neɗɗo jeeyi sababu o rewne lawol. Eɗen jogii mbelema mawɗo no feewi ngam aljuma hande o, ɓe iwɓe nder leydi Sénégal, ɓe iwɓe Mauritanie, ɓe iwɓe Mali, ɓe iwɓe Gambie, ɓe iwɓe Guinéji, ɓe iwɓe Europe, Amérique, Asie, ɓe iwɓe Moyen Orient proche, pop hande ne tawtoraɗo. Ngam hollum uddital juma mo Alhaji Mohamed Saidou Ba to Bop. e gardagol Ceerno Ahmadou Tijani Ba, mo ngannduɗaa joom yiyande, joom pellital, joom jam, joom moƴƴere. On juma hannde woni udditteeɗo, ɗum tagi hannde haqqillaaji kala keetti toon to Bab. Ɗum ne kadi ko ɓamtaare, ko ɓeydaare juulɓe. Kala kene ɓeyda juulɓe, juulɓe fof poti ko renndaade mbeltoro ɗum. Ko ɓeydaare. Ko ɓeydaare juulɓe, ko ɓeydaare fof. Sabu en tini ɗiɗo dumunnaaji, ɗemngal fulfulde ƴellitiima e teleeji he ngam oɗo juma Bab. Ɗo cawndiɗaa kala, kañum haalete. Ɗo njaaɗaa kala, kañum haalete. Ɗum ne kadi ko ɓeydaare e ɓamtaare. Jaaynde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ene yonni, ene yonni no feewi jokkondiral hakkunde Ceerno Amadou Tidiane Ba e Ceerno Ousmane Sall. Ene yonni sanne, sabu juulɓe so mbaɗi ko yooɗi, yo juulɓe mbelto. Sabu juulɓe kala ko goo, ko ɓe gooto. Juulɓe fof so ɓe ndenndi ko ɓe neɗɗo gooto, ɓe ngona ɗiɗo, ko ɓe gooto. Min woni aan, aan woni min. Ko hemma heɓi kam, ko heɓi mi heɓiima. So en mbaɗi noon, Allah wi kala ko ñaagiɗon mi rokka mon. So en mbayaani noon, ceerten, piyeɗen, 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 piyeɗen. Buuɗal Yurmeende Weltaare TV ne yonni ngal jokkondiral hakkunde Ceerno Amadou Tidiane Ba e Ceerno Ousmane Sall. Ni tigi watte. So tawi ɗeɗo geɗe ne mbaɗa, ko huunde moƴƴere. Remde ngesa gilli ɓuri duultaade basaale ngañgu. Remde ngesa gilli ɓuri remde ngesa ngañgu. Ngare mbaren ngañgu ngubben. Ngonen e jam. Ɓerɗe men kisa, ɗemɗe men kisa, kisen. Eɗena mbakkodina jamma e ñalawma. Eɗena mbonondira jamma e ñalawma. Teni ken haɗaaɓe gufondirde hakkunde men. Juulɗo ene haɗa gufde juulɗo hono mum. Hay laarde tan juulɗo hono ma laarande nde ene lora mo ene haɗa. Laarde juulɗo tan, laarande nde ene lora juulɗo o, laara mo hawronka feewde, hawronka siwlisde, hawronka deeje ene haɗa, ene harmi. Haalaka noon gufde juulɗo o, walla yennude juulɗo o, walla haalde juulɗo konngol bonngol. Ɗum ne haɗa e juulɗo. Ene haɗa e juulɗo haalde e juulɗo hono mum konngol bonngol. Ene haɗa e juulɗo haalde e juulɗo hono mum konngol nefningol. Ene haɗa e juulɗo haalde e juulɗo hono mum fenaande. Pena e dow innde juulɗo hono ma. Takka juulɗo hono ma. Ene haɗa. Ɗum noon, juulɓe fof so ɓe ngoni neɗɗo gooto, yo ɓe njiɗondir, yo ɓe tamondir, yo ɓe ngollondir. Heddoto gooto fof ɗo darii ɗo, yo daro ɗoon. Ɗo ndariɗaa ɗo, ɓayde mbiɗa tan ɗo ndariɗaa ɗo ko goonga, moƴƴin yah. Ngesa ma. Ngesa ma kay ko ngesa ma, ngesa oya ko ngesa oya. O waɗi heen gawri, o waɗi heen ñebbe, o waɗi heen buudi. Aan a yiɗa ñebbe, waɗ heen gawri ma e buudi ma ndema. Rem ngesa ma, o rema ngesa makko. Résultat ko coñal. Résultat ko coñal. Rem ngesa ma, o rema ngesa makko. Duulto basaale ma, o duulto basaale makko. Hiwu ngesa ma, o hiwa ngesa makko. Résultat ko coñal. So on coñi, gooto fof so naanni, gooto fof kañum ñaamata. So soñi wa addi, o ñaamat, ɓiɓɓe makko ñaamat, rewɓe makko ñaamat, banndi ken ñaamat. Annene sa soñi a addi, ko aan ñaamata, ɓesngu ma ñaamata. Ɗum noon, du ko fotaani wonde ɗo. Aan de ngesa ma ba waɗi heen ñebbe. Pourquoi mbaɗɗa e ngesa ma heen ñebbe? Min mi yiɗa ñebbe, mbaɗmi ga ko buudi. Ɗum jeyaaka e ndema. Musidɓe tedduɓe, yimɓe ɓe, alay sago ngannden, woto mbonnen diine men, woto mbonnen dewe men Allah faade Allah. Ñalla rewde gila subaka haa naange muta. Gila subaka haa naange muta aɗa rewa Allah. Duttoɗa aɗa tooña juulɗo hono maɗa. Aɗa yenna juulɗo hono maɗa. Aɗa jalkita diine juulɗo hono maɗa. Aɗa bonnita juulɗo hono maɗa. Aɗa haala e makko konnguɗi, aɗa malla mo, aɗa yenna mo, aɗa jagga konnguɗi heefereɓe, aɗa fiira mo ɗum kanko juulɗo hono maɗa. Te ɗo ka juulɗo aɗa rewa Allah. Aɗa tooña. Ten Allah yiɗa tooñowo. Allah wallata tooñowo. Allah heedanta tooñowo. Neɗɗo woto jaɓ tooñde. Kala ɗo keɗɗa, heɗɗon ndeeƴa. Mbasa bonnande goɗɗo. Aduna o ne faaɗi, ken fottooɓe enen fof. Jinnaaɓe men enen fof ne nganndondiri. Ken jinnaaɓe men ko moƴƴuɓe, ko jokkooɓe enɗam, ko yaandirooɓe. Hannde noon ɓesnguuji keewi, yimɓe cariima. Liberté, ɗemɗe ngari. Liberté, ɗemɗe ngari. Moni kala yo haal ko wela, moni kala yo addu miijo mum. Miijo alaa e diine. Ɗum noon ɓayde enen fof ken fottooɓe, ken ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Gooto men fof jinnaaɗo wonɗo askitinto. Yimɓe ɗiɗo ne mbadda ko ɓe juulɓe, taw ɓe ngannda ko ɓe taaniraaɗo gooto. Nde feeñani ɓe kala ɓe kersa, ɓe ndeecca. Eɗen kaɓa e dow meere. Ko fota renndinde men haydara. Fota. Fota. Ko ma, ko ma, ko am, ko am, jaggu ko ma, accu ko am. Kono ko ma, ko ma, ko am, ko am, aɗa rewe ko am tan, aɗa bonnita min mbo rewe ma tan, aɗa. Holto ɗum fayi? Holto ɗum fawi? Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe, cultiven haqqillaaji men ɗi, cultiven ɓerɗe men faade Allah subhanahu wa taala. Cultiven haqqillaaji men faade moƴƴere. Ngannden to bannge luwa leyɗeele men ɗe. So tawi en ndewi luwa leyɗeele men ɗe, enen fof sen ndena kaso paaɗen. Sabu ken haalooɓe, won mo kaalata e huunde, luwa leyɗeele ɗe ne sali haalde e neɗɗo fenaande, fepindaade e neɗɗo fenaande, walla yennude neɗɗo, walla ƴettaade neɗɗo. Ɗum kam so portima plainte ko kaso. Ɗum addi caɗeele hakkunde Sonko e Mame Mbaye Niang. Holɗum en? Sonko e nder haalande mum o wi, nde Mame Mbaye Niang ardi, dirtini 29 milliards. On wi mo addu preuve, dalil, wa ala dalil, wa ala preuve, on nayi mo yeeso laawol. Hanki o sali yaade, o wi o heɓaani convocation. O mandi so yehi, wa ala preuve. So yehi wa ala preuve, on waawi ñaawirde lebbi 6 e kaso. Amande, on namdi ko milliarduji 9, yo yoɓ ɗum. Sabu ko fene dow inde mum ko. Min sa fene dow indam, mi yaafo ma. Kono so mi nayima yeeso laawol, so mi wi ko million ŋaaji 10 jinmi, a yoɓat. Ɓayde ka penɗo e dow indam, ka pepindiri e dow indam. Ngannden ɗin luwaaji ne ngoodi. Nanngen ɗemɗe men ɗe. Curen ɗemɗe men ɗe. Curen ɗemɗe men ɗe, nanngen ɗemɗe men ɗe, tegoɗen e peewal. Gasi. Ka juulɗo, aɗa jogii boutique, walla aɗa jogii place, walla aɗa jogii taabal, walla aɗa golla e nokku. Mbaɗa keefeero mo juulata sehili, ñande kala aɗa jogii téléphone, aɗa yenna juulɓe hono ma en. Aɗa ƴatto juulɓe hono ma en, aɗa yenna juulɓe hono ma en, aɗa sifo e juulɓe hono ma en goɗɗum, tawa aɗa ñammina ɗo heen neɗɗo mo juulata, mo wona juulɗo. Sa defti, aɗa ñammina mo, aɗa yarna mo, aɗa yewtida e makko, aɗa jalda e makko, aɗa fijja e makko, aɗa wiya ko ami ma, ko sehil ma, min mbo jogii sehilaaɓe ha heewi. So mi yiɗi fewnude kayitaji am joni joni taf taf, walla yiɗi fewnude kayitaji am joni joni taf taf. So mi yiɗi sokde neɗɗo, mi soka mo joni joni. Mbo jogii, mboɗo anndi colonel, eh? Mboɗo anndi colonel. Kono mi annda l'imam. Mboɗo anndi colonel, kono mi annda koddiɗam juulɗo o. Colonel ko sehilam, so ari mi wanna mo mburu e mi waɗa mo joni joni mburu, mi wanna mo heen beurre, mi fewna few, mi hokka mo coca. Kono juulɗo aya, so mi hocci téléphone joni joni, mi yenna mo. Ken haɗaɓe ɗum e deftere Allah teddunde Al-Qur'an. Ken haɗaɓe ɗum. Ko kaleɗen ko hannde, ɗum woni ko mbatten. Ɗum noon, alay sago, musidɓe tedduɓe, yimɓe ɓe ɓe ngannda ko ɓe kaalata. Neɗɗo annda ko foti haal, ko foti takko. Sabu e nder sariya, sa wi neɗɗo ko luuɗiyo, sa wi mo tan ko gorkati, gorkati, a ala heen preuve, a jogii droit fiyeede. Ko sariya. Sariya o mo njanngaten, ko o sariya woni e cuuɗi tribunaux ji ɗi. A yii gorko ne yaha, no yaari nande e jaɓɓal debbo. Sabu holɗum no wayni sifo o ne haamni, ko Allah tagiri mo noon. Tan mbiya mo, "He, o de ko luuɗiyo." O ne siiri, o ko gorkati, gorkati. O ko gorkati debati woni ɗo en. Laawol waɗɗini ya fiye aan biiɗo mo noon o. To bannge sariya wona. Ka takkuɗo mo sabu luuɗiyanka no wayi bonde ni ka takkuɗo. Sa takki neɗɗo jina, laawol waɗi ko ya fiye. A yiyaani, a ala preuve, ala de, a takki mo jina. Ɗum tagi hannde ɗemɗe men ɗe ko kanje cumata men. Ɗemɗe men ɗe ko kanje cumata men. En kaalata ko njenane ɗen. En pondat tan dotten. Se nani tut tan mbiten o maayi. Mi anndu no waran mo. O hanki duko ngo nanmi ngo. Mi anndu o waran. Noon yaniɗa heen ko ɓalal. Ene waawi taw dut o ni ko e nder suudu maaɗa. Ɗum tagi en pondat tan dotten. Musidɓe tedduɓe, juulɗo foti ko waɗde, jogaade ko cultive, foti ko jogaade comportement. Juulɗo jogoto ko comportement moƴƴo. Juulɗo jogoto ko jikku moƴƴo. Won ko potmi haal, won ko mi fota haal. Won ɗo potmi yah, won ɗo mi fota yah. Won ko potmi nananeede, won ko mi fotaani nananeede. Aduna o ne raɓɓiɗi. Won mo potmi wi, won mo mi fotaani wi. Won ko mi fotaani yeddu. Aduna o, sa ɗanniima e makko a wonta yeddu. Sa ɗanniima e aduna o, a yehi e nder renndooji juulɓe, ma yi nokku ɗo ngarata, ma dañ juulɓe so ɓe cilmini, tan so ɓe cilmini ɗon e ɗon, ɓe njanngata ko juuɗe maɓɓe, tappa e becce maɓɓe, kamɓe fof ko riɗɗaango wooto, "Ya Ali, ya Ali, ya Ali." Ɓe nannga tiiɗe, mbaɗa leydi kuc, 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 ɓe ngummo, ɓe njaha boli maɓɓe. Won ɗo ngarata noddinaandu, so noddinaama, so ɓe ngari, haa ɓe njettiima e seetinde ɗo innde Nelaaɗo ɗo, pawa heen Seydina Ali. Won woɗɓe ne ngoodi goɗɗum e goɗɗum, goɗɗum e goɗɗum ne wayno leydi e aduna o. Cate mum ne keewi. Ene wayno leydi. Wonɓe ngannduɗaa nan ɗo e leydi ndi ɗo henna Sénégal, so ɓe calligino, yahata ko haa naafki. Ɓe nawa ɗum ko haa naafki. Koyɗe ɗe ɓe nawa ɗum haa hofuru. Addaani haydara, addaani erreur, addaani caɗeele, addaani haydara. Wona, ndeke noon, musidɓe tedduɓe, won wonɓe ɗo e leydi he mbi kañumen ko juulata, won ɗo tuugni. Pop addaani bone, addaani haala. Addi bone tan ko enen eɗen nduka, tan eɗen ƴettondira, tan eɗen kaala ko mbele ɗen ceer. Ndentoɗen. Ngare taktoɗen koye men. Moni kala woƴe hoore mum. To bannge dewal Allah, woƴe hoore ma. Bannge dewal Allah, woƴe hoore ma. Ɓayde neɗɗo o nodditaaki, ko keefeero nodditi, woto fawmoɗo keefeero fawa. Ɓayde tan neɗɗo o nodditaaki, ɗo keefeero nodditi, woto noddin neɗɗo o ɗo keefeero noddita. Kisa, kisna, kisna ɓesngu maaɗa. Sabu hannde o, konngol ko ndiyam, so rufi ɓoftotaako, hanki wonɗo mbaawɗa haalde haaɗa ɗon. Hannde wonɗo kaalata duuɓi e kitaali koko mofti. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Toɓɓere wonde nde njiɗɗen naatande, musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen, mbaasen wonde haasideeji yimɓe moƴƴuɓe, waɗooɓe ko moƴƴi. Yimɓe moƴƴuɓe, waɗooɓe ko moƴƴi, woto ngonen haasideeji maɓɓe. Neɗɗo baɗoowo ko moƴƴi, nganndine aduna o de, o ne waɗa ko moƴƴi. Neɗɗo baɗoowo ko moƴƴi, neɗɗo no waɗirta ko boni, yimɓe fof ñiŋa kaala ni. Waɗooɓe ko moƴƴi ɓe ne, sene mbaɗa ko moƴƴi, nganndineeɓe mbaɗata ko ko moƴƴi. Nduwaneɗeeɓe, teddineeɓe, ngittineeɓe geɗal. Ɓe ɓeydo waɗde ko moƴƴi. Eɗen njogii yimɓe dariiɓe, ñallooɓe waɗde moƴƴere jamma e ñalawma. Kono moni kala ne muuɗi mum ko, aɗa anndi bannoowo moƴƴere a haalata, a deƴƴi tan. Elle a yiɗa moƴƴere makko nde. Elle ka haaside moƴƴere makko nde. Aɗa haaltoya moƴƴe goɗɗe, ɗa heɓani, ɗa yiyani, taw kanko moƴƴere makko nde a haalata. Tene kanko jogi ma, ñammintuma, yarnanma, holtina, waɗanma pop. Kono sa jooɗima ko goɗɗo kalata. Sa jooɗima ko goɗɗo kalata, wona o jogiiɗo moƴƴere ma o. Jogiiɗo moƴƴere ma o haalatamo, a ubban nema makko ha laaɓa. So débat ari tan ko goɗɗo kaaloy ton mo ñamminta, mo yarnata, mo waɗantama hay tus. Kaalon oto makko, kaalon galle makko, kaalon bitikaji makko, kaalon ngalu makko, kaalon mo. Taw o kañum jogima fof, hay dara haalata e makko. So wona o maayi, o natta laatade. Hay ɗum kaaldata ko nimsa, sabu o natti wonde ɗo. Tinnoɗen e ɓen no moƴƴi. Tinnoɗen e ɓen no moƴƴi. Kadi tinnoɗen e jokkondire sincère. Woni jokkondire goonga e goonga ko alda e funti. Saɗa yiɗi neɗɗo yinmo goonga e goonga. Saɗa jokkondire e makko, jokkondire makko goonga e goonga. Woto ɗen naafigagal. Woto jokkondire neɗɗo ngam jokkikinaade. Haa tinnoɗa aɗa jokkondire e kaari. Min de mboɗo jokkondire e kaari. Aɗa tindi ɗo fof mboɗo jokkondire e kaari, taw ka jokkikiniɗo e kaari, sabu ala fof ɗo hemma. Ala fof ɗo jokkondire mon hemma. So wona taw ko nafoore jaaruɗa hen. Ñande nattuɗa heɓde kala, ndungtoɗamo. Ñande nattuɗa heɓde kala, ndungtoɗamo. An a wona aadiyanke. Allah ne yiɗi aadiyanke. Allah ne yiɗi aadiyanke joom finde. Tabitowo ñiiɓɗo, baawɗo yidde. Mo yikkintaako, mo yiɗirta sabu ɗum, so ɗum natti njaha. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe poɗɗe wattede hakkille musidɓe tedduɓe. Woto yawo hay goto. Woto yawo hay goto. Won mo njawotoɗa, taw ko o woni sababu ɓamtare maɗa. Won mo njawotoɗa, o woni sababu ɓamtare ma. Oɗon gandi histoire o, mi meeɗi haalde mo ɗo laawol gotol. Waaji goto ko ɗanniyanke e nder capital makko. Omo jogii hen galleji, omo jogii otoji, omo jogii fof, Allah ne udditi mo. E nder leydi maɓɓe, omo yiɗi fewnande sukaaɓe makko kayitaji. Ngala kayitaji, o ronki dañde occasion. O ronki tan ko ha woni. Sukaaɓe makko jibinaka e leydi ndi. O yiɗi fewnande ɓe kayitaji, o ronki ha memi leydi. Heddi han kadi ni, kala mo jokkodiri, o rokka ɗum kaalis ñaama. Kala mo jokkodiri, o rokka ɗum kaalis ñaama. Kala mo jokkodiri, yahata. Yahata. Sara galle makko ɗo hoɗi ɗo, won jogi ɗon taabal yeeyata ɗon ko fruit. Yeeyata ɗon ko banana, orange. Saha omo arani hawya on an orange ma o moƴƴani, hanki mo jeyɗamo ko ñolɗo. Haw dugda e on saha. Haw watti wiide on ko bonɗo, kanko haali. Haw watti wiide on ko bonɗo. Saha ni o natta sodde hay on, so wona taw o ande hoore makko. Waɗi saha goto, o ari ɗon sodde, on ne yewtida ɗon e neɗɗo goɗɗo, ko fate bangge kayitaji. O nani on no haalirta ni, o ɗacci o yiya ha yeehi noon, hade mo ngabbude oto makko, o wimo, "An, mboɗo jogde ma yedde. An a haalɗo haala kayitaji. Min ɗiɗo duuɓi fof mbo rewi ɗo hen nayi kayitaji sukaɓe mbo ronki e few." On wimo, "Famminam." Nde o fammini on ha faami, on ƴetti téléphone mum, noddi ɗon waaji goto haalde muɗum. O itti numéro, o rokki on. E nder yontere wotere, ɓiɓɓe makko fof dañi judduji, dañi kayitaji. Musidɓe tedduɓe, won mo jiira tan waɗa ɗo sirance, won relation mo jogui, won relation mo jogui ne wawi humtande ma haaju ma joni joni, kono an laarata ko ɗo jooɗi ɗo, ala ko andi, ala ko wawi haydara so wona sirance. Ten taw won mo jogui, won général garowo e makko, walla won ministre mo sirista paɗe mum, walla won directeur mawɗo mo sirista paɗe mum kala subaka. Ene ara gaara oto mum, wo sirista paɗe, aɓe jokkodiri. Taw ganduɗa on ne hormimo, mo hormi ɗum, so wi on an de kaari ne jogui haaju tan, wiya ko addu mo bureau joni joni. Ɓen ne gooti. Ɗum noon tinnoɗen e ko wayi noon. Sifa baaɗo no gajjel en ni. Ko yimɓe udditiiɓe, nde mbelɗa naatde birum fof a naatat. Sa jooddima e mum, ala uddaare, jogi udditaare, yewtat ko yaaji. Geɗe baaɗe noon e baaɗe noon ne mbayno leydi, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnoɗen e koye men no moƴƴi, Allah subhanahu wa taala walla en. Buuɗal yurmeende so feri feeñi, feeñde ɓataake, ɓataake men wasiya, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.